on calminama on jurama ziar men ziar dum ko be do ton der jama men on ji odo jama dum do hewani wadede are do filmen do e odo juma men tiddo ko arde lomtaade denangal undum ko be wombe do e leydi he ha e tiagalidi fof be ngari salminde juraade e nyaagare duwa e arande aduno fof kadi arande bi fof kadi non on calminama on jurama Jangan lupa like, share, dan subscribe.